bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Juillet sare jamhire moon en garti hannde oɗo ñalawma talata awri ko jeetas lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyyi adde noon habaruji moon ɗemgal Pulaar toɓɓe men ɓurɗi mawnude ko toon to États-Unis guidaɗen toon to Austin ko ɗima joni mo temedere sappo e goho neɗɗo walla ɓandu ko haccandu taw ko mayɓe toon yimɓe ronkaɓe yitede tugnade e kanko gouverneur mon Texas ko haali yettima temedere capanɗe jeeɗiɗi e jeegom neɗɗo habaruji men hande toon to États-Unis hono kanko Donald Trump e kanko Benjamin Netanyahu maɓe poti janggo kadi ɗum noon soɓe potiti janggo kadi ɓe kalata koko fati jam no dañira toon to Gaza hande habaruji men toon to États-Unis ɗum habaruji international Donald Trump ene wayno ko o tourni kadi hoore makko ɗum noon ko e caggal nde kanko hoore makko nde foti jeynenkoɓe ko yamiri e oɗo ñalawma o kalten hono kamɓe États-Unis ɓe continue kadi neldude kaɓirɗe toon to Ukraine pour défendre hoore muɗum habaruji men international guidaɗen ko toon to Brésil bosu BRICS ene wayno ɓe ndenti toon ɗum noon ko balɗe ɗiɗi ɓe jogui toon bosuji ɓe mbawi yennude hono politique mo États-Unis waɗata surtout ko fate no Fred Douane habaruji meɗen mana en toon to Sénégal hono kanko Madiambal Diagne noddunoɗo toon hannde yo ar toon to bureau ji ko fate sécurité internet ene wayno o yeehi toon kono o yalti ɗum noon ma en ƴeew holko woni sababu nodda toon hande toon to Sénégal centre goto toppitiɗo ko fate sabtude yimɓe joguiɓe caɗele haqqillaji udditama toon ɗum noon centre wiyete ko centre Ansumana Dione habaruji men cakkitorɗen ko toon to Gambie ene wayno ko audience uji ko fatete ngaalu makko kanko ancien président Yaya Jammeh ma jooɗo toon ko ɗum woni titre uji meɗen ɓurɗi mawnude oɗo journal man gaare datuji muɗum joni joni Radio Juillet sare international dole lingu gondia kono dole Radio Juillet sare ko hettoyankoɓe mum Amérique Asie Océanie Europe Afrique no keɗo Radio Juillet sare international jiɗɗa ko kabaruji jaggu Radio Juillet international gilay émission ngaji dini ha e fina tawa tarindi kono ɓamtare kala kena wallita gurdam aade ena yewteno haale e nder Radio Juillet international ko Burkina Mauritanie Cameroun Sénégal kono Radio Juillet international no haale saforore Juillet sare موجودة من أجلكم سعادتنا تكمل بالتعامل معكم wolo képp kuy xeet boo xamante ne yaa ngi ci àddina bi rek Radio Juillet sare mbégteem ak bànneexam mooy ànd ak yéen liggéey kon bismillah so ninke Radio Juillet sare a wiki temberini qas woni sababu ngona pullo capa so ninki walla wolof gueɗal ma nen e nder Radio Juillet international wonandi jogiiɓe publicité jokkondir e Radio Juillet international caggal indicatif Mauritanie waɗa 46 53 84 09 walla mbaɗa 44 18 77 18 walla mbaɗa indicatif dowlaji dendude Amérique plus 1 513 668 03 94 bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗi min Abou Diop El Hadji Ngori momi hetto Radio Juillet international bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Juillet sare jamhire moon siftindon tan hannde ko talata hawri ko jeetas lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyyi e siftindon kadi koyne ɗamina toɓoji ma gara e diwan Ohio Indiana e Kentucky ɗum noon balɗe ɗiɗi balɗe tati garoje kono noon e wayno ko hande ngulekki ko ɓeeta hande ene wayno ko ɓuuri wudde ko e États-Unis ko toon to Arizona e wayno température yettima ken wona 108 degré Fahrenheit habaruji men toon to États-Unis toon to Texas hono toon to Austin hono kanko gouverneur Greg Abbott e nder konngol ngol ƴefti kadi huccinde jaydiyankoɓe o wi wonde ko ene wayno koɓe jiiti wonde ko oɗo saha joni yimɓe ronkuɓe yiitede yettima temedere capanɗe jeeɗiɗi e jeegom neɗɗo donc yimɓe mayɓe toon sibabude ɗiɗo tuɓoji bannoɗe toon ñande 4 lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyyi yettima oɗo saha joni ken wona temedere sappo e goho neɗɗo donc tumnade hande kanko gouverneur Abbott o wi wonde ko ene wayno ko kamɓe ɓe continue hande yiilade par ce que hawnaki ɓeɗon yimɓe kadi won yiitanoɓe hen won jiitaɓe hen ko sakkiri ko ni ko leɗɗe mawɗe ɗe janano hen nangtino ha mbawi dande ko ɓuuri hewde mayɓe hen kadi wiya wonde ko sukaɓe rewɓe ganduɗa wonnoɓe toon to vacances ndiyam ɗam fusi toon to wendi wiyetede Guadeloupe bonni ko kala ko wonno saraji muɗum hande toon to Washington tugnade kadi habaruji gomriɗi toon to CNN hono kanko Donald Trump maw fottude kadi e Benjamin Netanyahu janggo ɗum noon kadi pottital mabɓe janggo wonata ko haalde ko fate holno jaam dañirte toon to Gaza kono noon tugnade ko yalti ñallome hono ministre défense mo
Israel o haali wonde ko jam dañirte toon to Gaza tan ko kamɓe Israel naaɓe ɓe mbawa ittude kala yimɓe wonnoɓe toon to Gaza ɓe nawe ɗumen to nokku toon to Rafa ɗum noon kene won hakke million ngaji ɗiɗi neɗɗo nawde ɗum toon to Rafa tumnade kadi hande hohoɓe jeeyaɓe toon to gouvernement Palestine ɓe mbi ɗum ɗo déjà ko crime de guerre ɗum no kadi ko hunde haɗade kuule international fof ne kadi ɗum ko wawi wonde fof en wayno ko kanko Donald Trump o haalani kono e tumnade no wirni o wi wonde kene eɓe ɗamini wonde ko maɓe daña ndeɗo yontere maɓe daña nanodiral hakkude maɓɓe kamɓe Israel e kamɓe kadi Palestine naɓe no jaam dañira toon donc oɗo saaha ɗoɓe kalata ɗo en wayno ko délégation ngaji maɓɓe kamɓe Israel e kamɓe kadi joɗiniɓe Palestine e ɓen toon to Doha ɗum noon toon to Qatar eɓe kalda ko fati holkoɓe mbawi nanodirde siftinde on tan en wayno ko toɓɓe ɗe ganduɗa kamɓe Hamas ɓe dokkino ɗum pour ko fati holkoɓe jiiɗi so tawi jamne ene dañe toon holkoɓe jiiɗi ene wayno ɗeɗon toɓɓe kuɓuri hen hewde kamɓe Israel ɓe calinoma ɗum ha hande habaruji men États-Unis tungade kadi ko yalti toon to ABC News hono kamɓe TSA noon ko service toppitiɗo ko fate sécurité aéroport uji États-Unis ne wayno ko e nder ko yalti hande ɓe mbi wonde ko gueɗe ɗe mbaɗanno hen pour ƴeftude kala yimɓe ganduɗa ɗannotoɓe natoɓe avion ngaji pour ƴewde holko fate kaɓir ko ittude paɗe mumen tugnade noɓe kalini ɓe mbi wonde ko caggal duuɓi nogas nde ɓe continue wadde ɗeɗon gueɗe ene wayno koɓe oɗo saaha ene wayno ɓe dartini han kadi ɗeɗon peeje ɗum noon firti wonde ko hawnaki kadi caɗele gonantunoɗe hen woni yimɓe won hen surtout ɓurtude paɗe mumen kadi yaade ha oto banggue ɓorno paɗe mumen ɗum ɗo fof manata ha hande habaruji men toon to États-Unis hon tunade kadi ko yalti e ñalawma e ummade toon to Cour suprême hono kamɓe Cour suprême ɓe jamiri wonde Donald Trump ne jogui droit segde yimɓe hewɓe ɗum noon ittude ɗumen e gouvernement fédéral siftinde on tan e wayno ko kanko Donald Trump ko ari e laamu makko ko hen ko ɓuuri hewde agence uji yimɓe mumen jiyaman ceeke ɗum noon ko donc en wayno Cour suprême oɗo saaha joni wiɓe wonde ko oɗo saaha joni eɓe poti eɓe jogui kanko Donald Trump omo jogui oɗon droit habaruji men to États-Unis cekkitorɗen ko toon to New York ko tunnade kadi ko winda e journal biyeteɗo Figaro hono kanko Puff Daddy ɗum noon ɓe mbiyata ɗum Sean Diddy ɗamina wonde ko jugement artu ñande 3 lewru octobre pour noon ƴewde holko fayi makko kanko oɗo ñawaɗo ɗum noon siftinde tan kanko Puff Daddy e nder ko takka wonde ko won sukaɓe rewɓe walla won rewɓe ɓe forsi wondude e mumen taw beelaka ɗum noon en wayno ko wawi wonde fof kanko Puff Daddy jaaro hande duuɓi 50 ɗamina wonde ko gueɗe ɗiɗi ɗe tawa ko kanko woni toñƴo hen gueɗel fof ne wawi kanko juge o fawi makko kene wona duuɓi sappo ɗum woni maximum kono noon andaka taw holko juge o jogori fawde makko fama tan hono kamɓe procureur ɓe mbi wonde ko ɓe jiiɗi ko wonde ko kanko Puff Daddy o fawi tuggi 51 ha 63 lewru pour sokkede sibabunde ɗe ɗiɗo toñƴe donc anda taw holko jogori fawede kanko Puff Daddy kono ñande 3 lewru octobre hitande ujunnaji ɗiɗi e 25 ko nden andete holko juge fawi makko ko fati en kaso habaruji men toon to Washington cekkitorɗen ko konngudi kanko Donald Trump o ƴefti hande ɗum noon ko kadi ko caggal nde fotte janiyankoɓe wi wonde ko sibabunde cekkitele ɗe jogini contre Vladimir Putin gardiɗo leydi Russie e wayno o yamiri oɗo ñalawma talata no kala kaɓirɗe ɓe ganduɗa ɓe dartino neldude toon to Ukraine yo neldo toon o wi ko alay saago Ukraine naɓe mbawa jogade doole kañumen koye mumen non defandiri koye mumen ɗum noon e wiide makko kadi o wi wonde ko Russie ko waɗata toon ko ene wara yimɓe taw ko yimɓe civil en warata ɗum noon ko hunde nde moƴƴani o wi kadi ene wayno ko oɗo dumo no Ukraine naɓe nene mbare tan taw toñani ɗum ɗo fof noon ko siftinde on tan ko wasde weltade kanko Donald Trump kaldigal makko kanko e Vladimir Putin ɗum noon ko yentorɓe ɗum par téléphone par ce que ene wayno ko banggueji ɗiɗi fof toon to Russie e toon to États-Unis noɓe kaltiri ngal ɗon kaldigal ni ko gueɗe ɗe jiita ko ɓuuri tengtude hen tan ko wondende kamɓe Russie kanko Vladimir Putin o tengtini wonde ko ala foof jammo jogori jabde toon to Ukraine so tawi ene wiiye wonde ko nokkuji ɗi ganduɗa omo fawi hen junngo makko koye nokkuji jeenoɗe Ukraine il faut o yalta ɗum noon so tawi kadi wiyete won ko alay sago jaɓa Ukraine so tawi yiiɗi jeeyede OTAN jeeya hen ɗum ɗo fof ko hunde nde ganduɗa ene kamɓe communauté européenne hay soko Donald Trump jaɓani walludeɓe ɗum noon kamɓe Ukraine ene wayno koɓe jiiɗi ko tôt ou tard kamɓe Ukraine ɓe jeeya communauté européenne hay so ɓe jeeyaka taw e oɗo saha joni e OTAN ɗum noon ko wawi wonde fof ene wayni ko kamɓe Ukraine naɓe e oɗo kabaru wonde ko kamɓe Amérique maɓe continue neldude kaɓirɗe maɓɓe toon surtout kaɓirɗe ne jeeya hen antimissile patriote ɗum ɗo ko gueɗe balluɗeɓe kamɓe Ukraine naɓe dumnaji ɓen haɓe mbawi kamɓe koye men nadde toon to Russie wawde heptude won nokkuji won e to Russie e
kono en wayno ko tumnade kadi hande khabaruji gumiri tonto Kiev bombardement ji ɗi ñande altini ɓen ɗo ha to tonto capital mabɓe Kiev ɗum ɗon kadi addi yimɓe hewɓe ken wona sappo e goho neɗɗo mayɓe taw sukaɓe jeeya hen ken wona capanɗe jeetato neɗɗo kadi gañima hen ɗum ɗo fof ne wayno kanko Donald Trump o weltaki hen oɗo saha joni kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Sare khabaruji men international manaw en toon directement Brésil en wayno ko batu jeeyaɓe BRIC rendino toon dendugol mabɓe toon ko pour balɗe ɗiɗi ɗum noon en wayno ko ɓeɗeɗo leyɗele jeeyaɗe BRICS ngari toon ko ñande dimanche pour ɗiɗi batu men ko balɗe ɗiɗi wonno e nder ko konngol ɗiɗi ɓe ƴefti kamɓe e ɗeɗon leyɗele fof siftin toon BRICS ko Brésil Russie Inde Chine ene wonde Afrique du Sud ko ɗeɗo woni leyɗele jeeyaɗe BRICS en waɗi leyɗele goɗɗe noon taweteɗe taw ko leyɗele invitaɗe koye mum fof jeeya koye BRICS donc anni e BRICS ko ene wayno ko helde doole ɗe Amérique jogui surtout doole ko fate ngal tawgol ngal ngu basi koye dollar ko wawi wonde fof e nder ngal nguɗo bosu bangu toon ngu e nder konngudi ɗi ƴefti koɓe nandi kam fof ɓe mbawi yennude hono laamu États-Unis ka surtout kanko laamu makko Donald Trump ko fate fereji duwan ɗi ɓeydante leyɗele aduna ɗe fof ko teskira hen kadi botu ngu ene ko leyɗele ɗiɗi ɓurɗo wonde important garani hen hono kamɓe Chine e kamɓe kadi Russie e nder konngudi makko kanko Donald Trump ko haali wi wonde ko mo ɓeydi sanction ngaji makko contre surtout toon to Brésil saabu surtout Brésil jabde kañum woori mum tawde jeeya koye Amérique latine jabde batuji ɗi mbaɗe ni ne mbaɗe toon tawde surtout kadi ko batu ko campagne contre États-Unis mo ƴeewa kadi tarifaji goɗɗi toon ɓeydana ɗeɗo leyɗele jeeyaɗe e BRICS toon to Sénégal e tumnade kadi e journal biyeteɗo Sénéweb hono kanko Madiambal Diagne ɗum noon journaliste kañum hoori mum ko noddunoɗo hannde toon to division spéciale cybercriminalité ɗum noon DSC ɗum noon sibabude ko won commentaire walla konngudi woɗ ƴiftuno surtout ko fate vidéo ngal jaltunoɗe tawne holla hono kanko député Amadou Ba député jeeyaɗo Pastef ñande waari toon to télévision TFM koye émission maɓɓe mbiyata Jakarlo ɗum noon ko aljuma ɓenni ɗo e nder ɗiɗon konngudi kanko Amadou Ba ene wayno ko dukoji wonno hakkude makko mo yewtitanno en hono kanko Madiambal Diagne wiya won commentaire waɗi hen ɗum noon woni ɗum nodda toon hannde fate hen mo namde kono ko tesira hen tan e wayno ko oɗo dumu tu hen kadi kamɓe yimɓe opposition ɓe kala tan ɓe mbi wonde ko kala neɗɗo deftude hay sinde ko neɗɗo Pastef haali haala mon ko sa refti e kaɗon haala ana noddete police nangueɗa kono ala yimɓe Pastef nangueteɓe kanko Amadou Ba député Pastef o meeɗani noddede pour ko fate gueɗe ɗe o haali toon to télévision ko gueɗe kadi cifaɗe ko haalluji bonɗi huccide ɗum e surtout henno mo haaldanno tungɗani hannde habaruji gumiɗi toon to Sénégal hono kanko biyeteɗo Badara Gadiaga ɗum noon ko kañum woni gardiɗo émission mo mbiyata Jakarlo toon to TFM ene wayno kanko hoore makko ko convoqué ɗum ñande alarba janggo ko le 9 juillet hitan ujunaji ɗiɗi e nogas joyyi ɗum ɗo fof noon e tungnade hannde kanko biyeteɗo kanko Pape Djibril Fall oy ɗum ɗo ene wayno ko wonti hankkadi fijirde nguɗo laamu ko waɗata ko donc kala neɗɗo mo ngannduɗa kalɗo ko fate en kamɓe laamu maɓɓe haysinde ko député maɓɓe ene wayno ko kañum hoɗum koko noddete toon to police donc hannde habaruji men noon toon to Sénégal e tungnade kadi e habaruji gumiriɗi toon to Sénéweb on centre goto udditama centre o kadi mbiyata ɗum ko centre ɓe mbiyata ɗum ko centre Ansoumana John centre o kadi ne wayno ko ma wallu yimɓe joguiɓe caɗele haqqillaji kañumen fof beele mbawa safrade toon on centre o noon ene wayno uddita ko toon to Kaolack e donc ene wayno ko uddidde oɗo centre ko yimɓe jeeyaɓe fedde wiyetede association sénégalaise pour le suivi et l'assistance aux malades mentaux ɗum noon ne wayno ASAM ndeɗo woni kamɓe ñaagui wonde ko nde oɗo centre uddit pour wallude yimɓe hewɓe joguiɓe caɗele haqqillaji caɗele keftoɗe innamade surtout henne sabuji kewɗi ko wawi wonde fof ene woni ko oɗo centre kodi ko centre gadano wonande leydi Sénégal uddidde centre mo ganduɗa yoɓetake kadi ko wallude yimɓe joguiɓe probléme uji haqqillaji habaruji men ha hande toon to Sénégal Mauritanie e Mali tumnadi kadi habaruji gumiriɗi toon to Radio France International wono kamɓe yimɓe joguiɓe autoji mawɗi ɗum noon ko autoji ƴeftoji marchandise hakkude leydi Sénégal leydi Mali leydi Mauritanie ha toon to Burkina Faso eɓe kolli joni fayre mabɓe kamɓe ɓeɗo henno chauffeur ɓe mbi wonde ko sibabude haareji continue rebde oɗo saha joni ha batti arde hakkude frontiére hakkude Sénégal e Mauritanie ene wayno hulɓiniɓe no fewi par ce que ɗiɗo autoji so tawi ɓe ndewani Mali walla ɓe ndewani Sénégal ene wayno ko ala fof no ɓe mbawi yarude toon to Burkina Faso donc siftinde on tan ko toon to Mali ene wayno ko jananɗe jeeɗiɗi mbaɗino toon ñande goo lewru juillet taw ɗeɗon jananɗe kadi waɗi ɗum ko fedde woɗ boniyankoɓe wiyete jinin nden fedde kadi ene wayno ko fedde jotodirde e fedde wiyetede Al-Qaïda ɗum noon ko région ngaji Kay e Ségou tumnade hande habaruji gumiɗo to Radio France International oɗon saha ɗiɗo nokkuji jeeɗiɗi foof jangol muɗum waɗi ko heure goto
donc ɗum ɗo fof won ko toon to banggue hirnangue leydi Mali ɗum noon ko sara frontiére hakkude Mali e Sénégal ɗum noon ko ɗum woni oɗo saha joni kamɓe kondiroɓe ɗiɗo otoji eɓe jogui fayre mawde ɓe ganda holno ɓe waɗata surtout en kisal mabɓe wawa wonde so tawi ɗiɗo attaque mbaɗa ɓe mbawa kadi continude wurde so tawi ko ɗum woni ligguey mabɓe nawde ɗiɗo otoji mbaɗɗi marchandise so tawi ɓe mbawa ɓendude e laabi ɓuruji men toon to Banjul ɗum noon ko toon to Gambie tugnade kadi e ko winda toon to Upper News ɗum noon émission mabɓe version mabɓe française ɓe mbi ko ñande 14 lewru juillet hitan ujunaji ɗiɗi nogas joyyi ɓe assemblée maɓɓe national ene wayno ko maɓe uddidde audience uji ɗum noon ko séance uji pour haalde ko fate gueɗe keftanoɗe kanko ancien président Yaya Jammeh ɗeɗon gueɗe kadi gueɗe kewɗe jiino men en jeeye tugnade hande kanko président Adama Barrow ko haali o kala ko yeeya e ɗeɗo gueɗe ko jawdi gartondi e ɓiɓɓe leydi Gambie ko wawi won fof nande 14 lewru juillet ko nden audience ɗi puɗɗuno siftindon tan kanko Adama Barrow kadi ñande 14 lewru men o haali no wi wonde ko ɗeɗo gueɗe jeeyeteɗe fof o tini ɗum ene jeeya ɗeɗon gueɗe kadi ko gueɗe kadi ko fate dammiri ko fate autoyi e ko fate kadi terraŋaji goɗɗi ɗum ɗo fof ko gueɗe keftanoɗe makko kanko Yaya Jammeh siftindi ɗon tan ko kanko ancien président Yaya Jammeh ko kanko laamino Gambie ɗum noon ko tuggi hitande 1994 nde waɗi kuddata ɗum noon e wayno ko kanko laamino leydi ndi kene wona duuɓi nogas caggal muɗum e lewru décembre hitande 2016 nde woteji mbaɗi hakkude makko kanko e Adama Barrow perdi ɗiɗon woteji ko noon sali yaade ko ɗum waɗi oɗon saha CEDEAO ɓe mbimaɓe kutoro doole so tawi o paani laamu kanko ancien président Yaya Jammeh o jaɓino woteji ɗi en pour wonde ko perdi kono noon e wayno ko caggal mum o salti wi wonde ummata ko e wonde lamɗo ɗum waɗi donc e ñande nogasgol lewru janvier hitande ujunaji ɗiɗi sappo e jeeɗiɗi o yalti o fayi on to Guinée équatorial toon sodno ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Yaya Jammeh kadi omono continue wiide wonde ko jogorɗo artude Gambie kanko hoore makko pour wontude candidat habaruji men international cakkitoɗen ko toon to communauté européenne e tugnade kadi e konngudi jaltude hono kanko premier ministre mo Danemark biyeteɗo Mette Frederiksen o e nder konngudi ɗi ƴefti o wi wonde ko communauté européenne ene foti tinnade no fewi ɗum noon o haali ndiɗo konngudi ko ñande talata hande 7 lewru juillet sibabu nde wonde ko oɗo saha joni ko kamɓe Danemark ko kamɓe gardi ko wiyete union européenne ɗum noon e wiide makko kadi o wi ko alay saago ɓe ndendina doole mabɓe fof ɓe ndendina peeje mabɓe surtout e lebbi jeegom garuji ɗi pour kadi habde caɗele ɗe ganduɗa ɓe jogui oɗo saha joni toon to Europe taw caɗele ɗe ne ko sibabude immigré ji natoɓe toon de Europe donc ene wayno ko ɗiɗo ko position ngaji ɗi ganduɗa wiyeteɗi jeeyi ɗum ko yimɓe ujiɓe banggue ñaamo donc kanko oɗo debbo kadi ɓe mbiye e sifa ko haala wonde ko e nder lebbi jeegom ko ardi toon to Danemark fuɗɗima waylade o wonti o joguima jikku kiituɗo wonande trop immigré ji ɗum noon e wayno ko o sifire joni moɗeɓi nande tan ko gardiɗo leydi Italie hono kanko Giorgia Meloni ɗum ɗo kadi ko caɗele nde ganduɗa kamɓe communauté européenne surtout yen ɗeɗo leyɗele woɓe joguiɓe frontiére uji e maaji ko wayno kamɓe Italie Espagne e kamɓe France ɓe jogui oɗo saha joni kanko noon gardiɗo oɗo communauté européenne o wi wonde ko alay saago ɓe ndendina doole mabɓe pour habde ko fate ɗeɗo ɗanle ɗe immigré ji ɗanle kadi de ndewan lawol bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Juillet Sare habaruji min jogon noon hannde ɗemgal Pulaar e oɗo ñalawma talata 7 lewru juillet hitande ujunaji ɗiɗi nogas joyyi gasi haalaɓe yen mbaali jaam ha jam kadi ma en gartu jarama